En puɗɗoriima innde Allah, Allah joom men mo pittaali men e arsukaaji meɗen ngoni e tamande mum. Musidɓe tedduɓe, rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe, onon heɗiyankooɓe tedduɓe e kala ɗo mbaawɗon taweede e duunde Baaba Aadama nde, mboɗo salmina on, mboɗo yetta on, te mboɗo jaara on kattudi. Teŋti e onon welaaɓe jewte men, heɗotooɓe jewte men walla hettoytooɓe jewte men. Mawɗo pullo o no wiirunoo ni, o wii haala welata ko haaldiiɓe mbelata. Kono haala e welde e haaldiiɓe welde kala njalla welata heɗotooɓe ɓe, ɓe mbela kaaloowo o. Nde wonnoo haala ko huunde ɓurnde tiiɗde e nguurndam innama aadee. Way kono yiɗde ni, wonaa huunde weemde, wonaa huunde newiinde. Ko huunde nde nganndanɗaa hoore maa wonde aroore e yamiroore Allah. Ko ɗum waɗi mboɗo yetta denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to mbaawi taweede e jookli Allah nayi winndere nde. Ko musidɗo mon, almuudo mon, Ba Jibi Mamadou Mamoudou Ba ari yewtude e mon walla yewtidde e mon. Kono ñalawma hannde o ene gasa ɗo Joomiraaɗo tawa ngarɗen ko jaabaade yoga e laamndal musidɗo meɗen laamndii en, so tawi eɗen mbaawi laɓɓitanande mo. Eyi, mbiɗen alaa, en mbaawaa, kono ma en ngeto. Ene gasa ɗo Joomiraaɗo ko jikke e yaakaare mawnde o jogii e meɗen, ɗum addani mo naamnaade en walla laamndaade en. Kono mbiɗen so tawi woni a jikkaani neɗɗo o jikke moƴƴo, a jikkondiraani e neɗɗo o jikku moƴƴo, a jogotaako e makko ko wiyetee ko yaakaare. Nden noon, wota Allah bonnu nden yaakaare. Ngetoɗen ngenniyankooɓe ɓe, ngeto en, ngeto wallude en saattaade ngol jaabowol feewde e oɗo musidɗo tedduɗo. Enen noon en kollitiima wonde en mbaawaa, kono sabu yiɗde men e makko e hollitde mo haaju men, haaju makko. So mi wii haaju men, ko enen fof ndenndi, sabu ko Pulaar kaalten, Pulaar o ko enen fof ndenndi mo. Laamndal ngal o laamndii ngal kadi ne gasa ɗo Joomiraaɗo, enen fof ma en dañ heen ko wiyetee ko wonde nafoore. Ɗum waɗi en njettiima kala to waawi taweede. O laamndii en koko wiyetee ko ngondiigu. Holko woni ngondiigu? Ngondiigu e ndaɓɓa nafoowo ko ɗiɗo. Haa ɗo haaɗa haaɗi, e mbaadiiji mum ceertuɗi. So debbo e gorko, so rewɓe meeɓe, so worɓe meeɓe, so almuudo e ceerno mum, so liggotooɗo ligginte e ligginoowo mum, so tawi banndiraaɓe tedduɓe ko waawi heen wonde fof. Ngondiigu ko ɗiɗo tan haa ɗo haaɗa haaɗi. Foti noon ko yimɓe, walla kulle ladde, walla daabaaji. Daabaaji e hono muɗum e hono muɗum. Ko adii fof, mbiyeten mo ngondiigu moƴƴu ene woodi. Ngondiigu mbonngu ene woodi. Wondaani seertaani kadi ene woodi. So tawii mbiɗen ngondiigu moƴƴu ene woodi, ko adii fof ko woni ngondiigu moƴƴu, en ndaɓɓan nafoowo ko mi won, ko mi won ma ngonaami. So mi wontiima miin fof, a wontii kam aan fof tan gasii. Ɗum woni ngondiigu moƴƴu. Ngondiigu moƴƴu, ko mi won ma ngonaami. Mi tin ma tinaami. Sabu so mi tiniima, mi tintiima, mi tinniima e ma, mi tinoyii a tinaani mi, mbiɗa foti tinde hooram, mi tinnito e hooram, mbele wonde nguurndam am waasa fawaade e junngo maaɗa. Ɗo ko bannge. So tawii tabitii noon mi tiniima a tinii kam, kumpa waasan ɓilaade hakkundam e maaɗa. Hay sinno tawii goɗɗondiral koɗki meɗen ene woodi, to koɗɗaa to e to koɗmi ga ene woɗɗondiri, kono hatta koddigal ɓerɗe ɓuri koddigal ko wiyetee ko wonde cuuɗi. Sabu mawɗo pullo o wi, huunde fof ko ngondiigu ɓuri sattude e reende keeri gonɗi e muɗum ɗi. Wonaa huunde newiinde. Sabu aade, sabu anndude neɗɗo e anndande neɗɗo o, o woƴe ngoƴa, o mo woƴa o, huunde sattude. Teeŋti noon ɗoon ɗo camoroɗaa ko neɗɗo o, foti ko dañal, ma ganndal, e ko waawi wonde fof. So tawi te a tinii mo ɗoon, a waawi wallitde mo ɗoon, ɗum ko huunde moƴƴere, kono wonaa, ɗum wonaa huunde newiinde, newaaki. Ngondiigu mbonngu nafataa. Jam, o yiɗantaa ma, o yiɗondirtaa e ma oon jam, sabu wonata ko gite ɓiraɗam, ɓernde tooke. Kala ko waawi waɗande ma, e kala ko waawi tinande ma, walla tintinde ma, walla tindinde ma, ñande wootere woni heen ko wasuyaaji, wasuyaaji puuyɗi, konnguɗi ɗaayɗi. Ko ɗum woni ko huutortoo e kala jeewte makko, ɗoon nde o dañnoo damal. So a ɗalii oon, yoga e yimɓe ɓe pelma, taw e pelma, taw e pelatu ma ko e dow majjere. Sabu ɗum alaa ko ɓe cikki, walla alaa ko ɓe paanti heen, walla alaa ko ɓe kumpiti heen. Wonata ko e dow sikkude, e dow sikkeeji puuyɗi, ɗaayɗi, ɗi ɓe nganndaa ni wonde holto ummori, kono ko oon bannge kam ɓe ɓurata wonde huutoraade. Ko aan ɓe cikkata wonata ko oon wonde mo takkiɗaa walla mo takkondirɗaa o, ko oon jogii ko wiyetee ko wonde nguura ma walla nguurndam ma. Aan neɗɗo on, so tawii a hollii ko wiyetee ko neɗɗaagu, sabu baasal ma walla humambinnaagu ma, walla yiɗde ndaarde ma huunde, so tawii woni a hollii ko wiyetee ko neɗɗaagu, a heddiima e oɗon, a heddiima e muɗum, a wonii muñɗo. So a reenaaki maayata wonde ko ñuubiniiɗo. Heɗo noon no feewi. So a jiyoowo binndol, ene wallu ma. So a nanoowo tinndol, ene wallu ma. So tawii noon a wonii neɗɗo mo faamataa e konngol so wonaa mallol, ndaka aan hakkille ma ko daɓɓo, no ngata faaɓuru, hay entaaɗo o samoro ma. Ɗum waɗi mawɗo pullo gooto wii, woni yimɓe nanataa tinndi, ɓe paamataa haala, kala ko nani, cikkata ko mallol. Paangol e muɗumen, ɓe tikka tikke puuyɗe. Pulaar noon wii, heɓtina woy won ko heɓtina woy, yo ƴeewto hoore muɗum gila fuɗɗoode haa wortoode. Sabu o wii, kamɓe kala ɓe ngummi, ɓe ngummini juuɗe, ɓe porti juuɗe, ɓe ɓorni paɗe, ɓe ndogi walla ɓe ñekki e ngeenaange, kono wonde hay warñeende wonde ɓe njiyaani. Naange fof wulde ɓe ndonki warñude. Maa taw ko muñal. Ko huunde noon ɓurnde sattude. Weeɓaani. Sabu woppude ko yinno, eggude ɗo honno, neldude ñamaande, eɗen nganndi ɗum ɗon wonaa huunde newiinde. Eɗen nganndi hay huunde hannde e oɗo aduna, hay huunde hannde bonnaani oɗo aduna, so wonaa tan ko wiyeten ko wonde ngondiigu, ronkude wondude ngondiigu moƴƴu. Gila noon e resondirɓe, ɓiɓɓe e jinnaaɓe, seerenɓe e almuɓɓe, liggotooɓe e ligginooɓe, kala noon ko waawi wonde. Ko ɗum waɗi hoolaare eggi e muɗum haa laaɓi, haa wi seer. Sabu gooto fof ko hoore muɗum tan hillanta. Gooto fof ene felliti. So tawi woni kañum tan, walla gooto fof ene felliti, gooto fof ene felliti, won ko waawani hoore mum, ko goɗɗo o waawana hoore mum. Ene tini hoore mum, ene tinniti e hoore mum, kono mawɗo pullo gooto wiino, gooto moƴƴo ko Allah. So ngondiigu moƴƴaani, hay huunde waawaa moƴƴude e oɗo aduna. Ko ɗum waɗi ngondiigu bonngu ene ɓuri hulɓinaade no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Teeŋti e enɗam. Teeŋti ɓe njiiduɗaa bannge enɗam, walla ɓe njiiduɗaa bannge ƴiiƴam. So a ronkii tan heɓde ɗoon ko wiyetee ko wonde hoolaare, anndu wonde caɗeele ngarante. Ko ɗum waɗi ni gooto e haaliyankooɓe o wi, yettaaki e oɗo aduna, hoɗaani e oɗo aduna, araani e oɗo aduna, feeñaani e oɗo aduna, keɓɗo ko wiyetee ko caɗeele aduna, tabitɗe, bonnuɗe ɓernde mum, ownuɗe beelol mum, ancini ɗum nguurndam, suɓii maayde, heɓaani ɗeen caɗeele, so wonaa tan tawa wonde ko banndiiko jiidaaɗo to yumma walla jiidaaɗo to baaba. So ɗum alaa ko giɗo cuɓaaɗo nguurndam, so ɗum alaa ko gondiiɗo koolanooɗo. Ɓeeɗo nayo eɓe mbaawi heɓnude ma caɗeele ɗe ngannduɗaa haa cuɓoɗaa maayde e dow nguurndam. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen musidɗo ko ɗum ɗo tan mbaawɗen jaabaade mo. Ko hedditii ko mbiyeten ko yo Allah hokku en waawde wondude taw ko ngondiigu moƴƴu e waawde muñondirde. Sabu battane muñal kala ko yettude Joomiraaɗo. Ko muñataa ko noon alaa. Nde wonnoo huunde fof ene jogii ɗo joofata, fadi tan ko ñalawma mum. Ko gasataa alaa, nde wonnoo ma gasataa woodaani. Kala pellitɗo woodde ko gasoowo. Kala ko felliti arde anndu koko gasata haa laaɓa haa wiya cer. Yo Allah waɗ en wonduɓe taw ngondirɗen ko sabu makko kanko Allah. Moƴƴinen ngondiigu men noon haa mbaawen wuurdude nguurndam moƴƴam. Sabu wayata kono gilli, so a yii giɗo ma tan, keptina ɓernde ma nde welto. Sa leƴƴiima gaño ma, ɓernde ma fasan faaɗat, hakkille ma uddan, beelol ma o wat. Bannam en, Allah jaaraama, on njaaraama. Aan musidɗo tedduɗo, aan a jaaraama. Ko musidɗo ma Djiby Ba. En ndaɓɓa nafoowo elle, ko ɗum ɗo woni ko keɓɗen heen. So ɗum ɗo yoniima, ko ɗum ɗo ngannduɗen. So tawii wonno way ko ɗum ɗo ngannduɗen, ngenndiyankooɓe ma ngar mballa en. On njaaraama bannam en kala to mbaawɗon taweede.